A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa, wa ba'd. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yedde Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano Nelaaɗo makko sallallahu alaihi wasallam, kanko e ɓeynguure makko e sahabaɓe makko, e kala jokkuɗo laawol ɓeeɗo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Mi salmini on salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en en fow meɗen, kala nanɗo nde yewtere ɗo, o gollitiri nde kadi, waɗa mo aaden aljanna, o feƴƴino e yewtere nden kadi, e ɓe musidɓe meɗen ka radio Laawol Kisal, ka Facebook, e kala ka on ti waawi feƴƴinoro e nde yewtere ɗe. Musidɓe julɓe tedduɓe, kon falte anndintinde ko hadis gooto mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ka hulangol en, ɓay hiɓe yiɗani en moƴƴere nden, ɓe yiɗana en sina moƴƴere, ɓe yiɗana en sina en fop en naato e aljanna. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ɓernde maɓɓe nde waaliki wotuma mofte maɓɓe ɗen fop, hara hay gooto luttaari ka yiite jahannama. Ya subhanallah. Yo Allah ɓeydan Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jam e kisiya. Ɓe yeeti en ɗo non hadis hulɓiniiɗo. Ɓe maaki honɗum? Wo haray ɓe toriki en, ɓe jeeji en, yen woɗɗito piiji jeeɗɗi halkayɗi ɗin. Ijtanibu as-sab'ul mubiqat. Piiji jeeɗɗi no ton ɗi halkay bani Adama on, ɗi luttinoyamo ka nder yiite jahannama. Ɓay ɓe maaki ɗi ɗo, sahabaɓe ɗum ɗo maapino ɓe. Sahabaɓe inni, "Wa ma hunna ya Rasulallah?" Ko honɗi woni ɗin ko ayyo Nelaaɗo Allah? Yeeto men ɗin men woɗɗito ɗin, fii yo men daɗu nge yiite. Fii wata men tawe e halkoyteeɓe ɓen. Fii wata men tawe e luttinoyteeɓe ɓen ka nder yiite jahannama. Kala nanɗo ɗum ɗo ko luttinoyta goɗɗo e nder yiite jahannama, himo haani etaade anndugol ko honɗi woni ɗin, o eto kadi no woɗɗitora ɗi. Si tawi hari himo e nder majji, o eto no yaltira e majji. Ko honɗi woni ɗin? Go'a ɓun ɗum ko ashirku billah, ko sirkangol Allah. Bakkatu e tooñe ɓurɗe mawnde ɗen fof ko waɗugol sirku. Yahugol ndaaro, ɓornagol talkuru, waɗugol piɓol, waɗugol baakawol, lootagol nasi, yahugol ka karamokoojo yo ndaarane ñalaande, sa fokkiti voyage go ina nde ñalaande ɗo nde moƴƴa, nde ɗo hinde ɓoyli, nde ɗo yaltirtaake bimbi, na ya hewtitiroy ko mo nga kiikiiɗe, sa iway toon kadi wona ya wayno, ɗum ɗo fop koye bidaaji e shirkuuji jeeya. On ti rewrata e ɗate cele, ko yo ƴeew ka hoore naaru hoggo, ɗum ɗo fop ko shirku. Kala mayduɗo e ɗum ɗo, o naata yiite jahannama. O luttoya toon kadi. Ɓe maaki e hadis go, "Man mata la yushrik billahi shay'an, dakhala aljanna." Kala on mayɗo hara o sirkana Allah hay e huunde, wo ko naatowo aljanna. "Wa man mata yushriku bihi shay'an, dakhala annar." Kala mayɗo kadi hara mo sirkani Allah goɗɗum, o naata yiite jahannama, yo Allah dande. Ko ɗum woni aranun kon, ashirku billah. Ɗiɗaɓun ɗum, assihiru, ko mbileyaagal. Ɓe ɓe yiya ton hino fiifo ni yiite, ma ɗo yaltina bolle, ma inna jooni leydi moɗum ndi moɗa mo. O mbile e ndure fuu, ko oɗo woni bakkaatu ɗiɗaɓo on mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki haray e woɗɗito. Haray non mbileejo, ñaawoore makko ka l'islam, ko yo daande makko nden taƴe. Tati, qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq. Ittugol wonki hara ko e hoore tooñe. Tawata hay huunde wonki kin waɗa ko ki warirte. Wonkiiji haanaaɗi wareede ɗin ka nder l'islam ko wonkiiji tati. Si tawi goɗɗo himo jombi, o jeeni, on ɗon ko yo ware. Ma debbo himo jomba, o jeeni, on ɗon kadi ko yo ware. Ɗiɗaɓo on e warete ɓen ko kala sanjur o diina muɗum. Yalti ga diina l'islam, oɗo kadi haray ko haanaaɗo wareede. Haray kadi ko hombo kadi haana wareede? Ko goɗɗo warɗo goɗɗo e hoore tooñe. Ko ɓeeɗo tato. Jeenuɗo, hara hino jombi ma no jomba, ma ɗum hombo yaltuɗo ka diina muɗum, ma hombo kadi haana wareede kadi warɗo goɗɗo hara e hoore tewaare. Ko ɗeeɗo qatlu nafsi, ko oɗo woni tammo on e bakkatuuji jeɗɗi halkayɗi ɗin. Nayaɓun ɗum e jeɗɗiiji halkayɗi ɗin, aklu malil yatim, ko ñaamugol jawdi al yatima. Mo ñaami jawdi al yatima, yo eto o tuutandi ga, ko adi o hewto e laakara, e laakara. Mo ñaami jawdi al yatima, no fota was tawi ko yiite jahannama woni ko o naati. O ñaami, afwan. Allah inni, "Innal lazina ya'kuluna amwalal yatama." Ande de ɓe wonɓe ñaamude jawdi al yatima, "Innama ya'kuluna fi butunihim nara." Ko ɓe woni ñaamude, ɓe naada e nder deedi maɓɓe, ko yiite jahannama. Allah inni, "Wa sayaslawna sa'ira." Ɓe yilto kadi, ɓe naadoye ka nder yiite jahannama kadi. No hulɓini moƴƴa, ƴetteɓe jawdi al yatima nden, baabaajo on maayi, ɓe ñaamira ɗum no ɓe ñaamiri o, ɓe funsa ɗum heña heña ɗo yo paykoy koye mawnude. Awa yo ɓe anndu ɗo ko yiite jahannama ɓe woni e ndaarude, ɓe ñaamude afwan, ko ton kadi woni ko ɓe naatoyta, ko ɗum woni ka deedi maɓɓe. Ko tammu hikkiiɗo ɗon on kadi, nayaɓo on kadi, ma jowaɓo on afwan, aklu riba, ñaamugol riba. Ñaamugol ko wiyetee ko riba. Sa ñaami riba kadi, bakkatu ma, bakkatu